Salamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV. Bisimilla mon e roɓɓindu jaayndeeli mooɗon. Weltaare min dañta e kala sahaa huccidde e mon. Noon kadi min dañiri weltaare oo ɗoo subaka altine hannde. Ko eɗon yo Allah waɗan en jam. Gooto fof salminaama e innde, ko noon manaama e jettooɗe. Serenɓe min njettaaka e laawol gootol, calminaama, njuuraa, mbertaa juuɗe. Ñaagaa duwaaw yuppo e Senegaal e aduna o fof, rafi kala waawa hollude en caggal. Allah ɓeydana en jam. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, weltaare tigi min dañi e huccidde e mon. Ene jeyaa hannde ko ɓuri teeŋtude e jaayndeeli meɗen e oo ɗoo subaka, koko ngannduɗaa ko kañum woni yete, kañum woni to banngal dawrugol ko keɓi Ousmane Sonko toon to diiwaan mo Joal. Jaayndeeli ɗi arti heen haa teeŋti kay e ko ngannduɗaa kañum woni hakkunde tan Mimi Touré, gardiiɗo leydi ndi, président Macky Sall, kañum ne ina herƴi ɗo jooni. Ɗum ɗoon ne nani e jaayndeeli ɗi e goɗɗum e goɗɗum ko ngannduɗaa nani soomi e jaayndeeli ɗi ko jooni jooni wonta so Allah Laamɗo jaɓi. Noon tigi, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, en mbatta so wonaa udditde jaaynde ngenndiire Le Soleil, hono subaka fof, jaaynde ngenndiire hannde ari tan e ɗo ngannduɗaa ko kañum woni to diiwaan mo Ndiassane to, wiyde tan cité religieuse uji walla tan galleeji diine gonɗi ɗo e nder leydi meɗen Senegaal, koko fewnditte haa feewa. Ɗum ɗoon noon ene jeyaa heen tan e toon to diiwaan mo Ndiassane to, fewndiɗɗi ɗum haa nannda e jamaanu. Ɗum noon anndini ɗum ko Antoine Félix Diome, caggal nde ngannduɗaa yehiino toon to ngannduɗaa woni to gammu mo ɓe mbaɗatno e weekend o ɗo ɓennuɗo. Ɗum ne tan haa jooni e nder jaaynde nde, goɗɗum ko soomi heen toon to port autonome mo Dakar to. Ɓe ne tan puɗɗi yete yaññude toon yete fewndiɗde, caggal nde directeur keso o jotti toon. Ngaren e jaaynde Bes Bi Le Jour. Bes Bi Le Jour noon ari tan koye nder leydi meɗen, wiyde yete ɗo jooni to banngal foncier woni leydi ko bombo tigi walla mbiyen volcan pusɗo. Ɗum ɗoon noon ɓe mbi yete toon to diiwaan mo ngannduɗaa ko kañum woni Mbaan, manifestation ji woni pooɗondire dañiino toon. Ɓe mbi tan haa taa to Palmarin, ɓe mbi yete kamɓe ne tikkere nani e maɓɓe, ɓe mbi Ndengler, Fanay e Ngicce. Ɗum ɗoon fof ko banngeeji ɗi ngannduɗaa yete ene ƴeewtinda toon pooɗondiral to banngal leydi. Ɗum noon ɓe mbi gardiiɗo leydi ndi kañum dariima tan ngam ummanaade ɗum koyngal. Lamndal gonngal ɓe ngaddi, ɓe mbi hoɗo président Macky Sall fayi e plan B mo jogori darnude, faanude ɗum tan e ko ngannduɗaa ko kañum woni heɓde troisième mandat ko wayi noon. Kono noon ɓe mbi ko tolni kanko gardiiɗo leydi ndi, ko mo yiɗi ko tolni million e 500, walla 5000 ɗi ngannduɗaa yete wonata ko bannge carte uji membre ɗo e nder leydi meɗen Senegaal. Ɗum ɗoon ne caggal Bes Bi Le Jour ko jaaynde L'Observateur, kañum noon oo ɗoo subaka tan ari koye égout ji ngannduɗaa ɗo e nder leydi meɗen Senegaal, walla wiyee rigole aji ngannduɗaa koko fusata ɗo e nder leydi meɗen. Ɓe mbi ɗum ɗoon noon hannde bonni ñalawma, ina bonna ñalawmaaji heewɓe ɗo e leydi ndi, sabu heewɓe heen mbi tan ko toon to diiwaan mo Médina to Sicap, ina waawi wiyeede ni haaɗaani toon, sabu haa ɗo yette ɗo ngannduɗaa ko kañum woni Maris ɗo Parcelles e banngeeji goɗɗi ina heewi ɗi ɗo yette égout ji fusde e dow maɓɓe, ndiyameeje naata e nder leeɗe, addana ɓe caɗeele keewɗe, te ne anndaa noon wonaa ndiyam laaɓɗam, ndiyam foos, gooto fof nandi wonaa ko laaɓi. Ɗum ɗoon noon ɓe mbi ɗi ɗoon banngeeji kay hannde ñalawmaaji maɓɓe ne bona, sabu ɓe njiɗa defde bottaaje, ɓe mbaawataa defde, saabi ɗum ko tan ko ngannduɗaa ko kañum woni henndu ndu welaani foofde ɗi ɓe ndañata toon ne. Te ɓe mbi haa jooni e nder ñaamde, so ɓe njiɗi ñaamde ne ko noon tigi ɓerɗe maɓɓe jaɓata, sabu ina muusi ko ɓe nguurata ko e ɗi égout ji ngannduɗaa koko fusi walla tan koko fusata e nder leydi ndi. Ɓe mbi to Ñetti Mbaar ko cambriolage dañi toon, ɗum noon ko tan bandiiji janndi e jama walla mbiyen juma haa tan heɓi toon kaalis kees gonno toon e goɗɗum ko ngannduɗaa yete ɓe keɓi ɗum ittude ko ngannduɗaa kañum wertano toon rideau ji e ko wayno tan cekke gonnooɗe toon ete. Ngaren haa jooni e jaaynde Quotidien, Le Quotidien, ɓe mbi gardiiɗo leydi ndi, président Macky Sall, kay hakkunde muɗum e Mimi Touré boni, woni hakkunde tan sehilaaɓe ɗiɗo koko taƴi. Njaafoɗon, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, ɗum noon. Wiide tan hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo ne waawi wiyeede boni tigi yete. Ɗum noon woni ko jaaynde Le Quotidien dawri e oɗo subaka hannde. Ɓe mbi hakkunde Italie e Sénégal, ambassadeur mo Italie darima tan ngam hakkunde leyɗe ɗiɗi ɗe ɗo ngona leyɗeele ɗiɗi ɗi ngannduɗaa koko ɓurata nanngondirde. Ɓe mbi kay cortège mo Ousmane Sonko koko waɗa, koko wedda lacrymogène uji toon to diiwaan mo Joal. Ɗum ko hanki wonno. Ngaren tigi e jaaynde L'Évidence, kañum noon are oɗo subaka tan e Mountaga Sy, caggal nde waɗa gardiiɗo port autonome mo Dakar, kanko Mountaga Sy noon, oɗo saha kay o darima tan ngam yaɓɓude koyɗe ɗe ngannduɗaa ko fewndude yaññude toon ete goɗɗo mo ngannduɗaa suuti konnguɗi muɗum woni Bouna Kanté, wiide tan oɗo saha kay kanko gardiiɗo leydi ndi waɗde mo troisième mandat makko ko ngannduɗaa ko tan demande sociale, walla mbiyen ko yimɓe ɓe walla askan mo Sénégal yiɗi tigi. Déthié Fall suuti konnguɗi muɗum, wiide tan ko kewi toon to Joal to wona ko yooɗi, wona ko feewi, sabu kay kanko gardiiɗo leydi ndi amo foti woppude gooto fof so yiɗi waɗde politique muɗum e nder leydi ndi waɗira ɗum no haanirta ni. Ngaren e jaaynde Les Échos, ɓe mbi kay ko mosquée walla mbiyen juma tigi mo wat boniyankooɓe njani e dow mum. Ɗum ko diiwaan mo Ñetti Mbaar toon to Guédiawaye. Ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ɓe njani koye oɗo juma, ɓe mbelliti cekke, ɓe nawi livre aji walla mbiyen tan ɗum ko ngannduɗaa ko kañum woni kaamilaaji gonnooɗi toon. Ɓe mbi e goɗɗum e goɗɗum ko ngannduɗaa ne wonno toon haa teŋti koppareeje maɓɓe gonnooɗe e kees maɓɓe, jama nawaama. Ɓe mbi gardiiɗo leydi ndi yiɗi ko heɓde million e 500 000 militant ji. Ɓe mbi ko yeeygol carte noon ɓe ndewnata ɗum. Ɓe jippi noon e Ousmane Sonko, ɓe mbi gendarmerie tan kañum serndi yimɓe heɓnooɓe yaadude makko toon to diiwaan mo Joal to yete. Ngaren haa jooni tan e jaaynde Vox Populi. Jaaynde Vox Populi noon e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide yete APR kay darima ko yeeygol carte, ɓe ngummi ɗiɗon carteji eɓe njiɗi heen ko tolni million e 500 000 ɗi ngannduɗaa yete kay maɓe keɓ ɗum e nder leydi ndi. Ɗum koye miijo gardiiɗo leydi ndi, sabu o wi tan ko APR ko parti mo ngannduɗaa oɗo sahaa ɓe poti dartinde ɗum kadi no feewi to banngal yeeyde carte to e ko wayi noon. Cheikh Oumar Anne woni kay kañum suuti konnguɗi faadude ɗum e Mimi Touré, wiide mo tan kanko Mimi Touré, problème aji o woytoto walla o haalata ɓooyi te o nanaaka heen. Te kadi ɗum ɗo ko wayni woni no ko seerndu ndo AJ, ɗum koye yete hitaande 2012 wonno. Ɗum woni konnguɗi kanko Cheikh Oumar Anne. Ɓe mbi caravane mo Ousmane Sonko toon to diiwaan mo Joal to ko daɗiiɓe njani dow makko. Ngaren haa jooni jaaynde Libération, ɓe mbi kay ko ngannduɗaa ete ina niɓɓiɗi e tan ko fayi rapport mo audit baɗaaɗo e convention hakkunde ministère mo développement communautaire e tan ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni DRF. Ɗum noon koko ngannduɗaa ɓe mbi yete laaɓaani sabu koye coodgol sobleeji e pombiteeruuji. Ɗum noon ɓe mbaɗi tan facture uji ɗi ndewaani e laawol, sabu ɗiɗon facture aji nde ƴeewtinaa nde alaa ɗo fawi. Kamɓe noon ɓe mbi kala ko ɓe coodno toon tan, ɓe koye dow facture ɓe pawi ɗum. Ɓe ngarti e cortège Ousmane Sonko janaaɗo toon to diiwaan mo Joal. Lacrymogène aji wedda e dow maɓɓe, kono ɓe mbi noon kanko Ousmane Sonko caggal ɗum o noddi tan ko jam e wiide yo ɓe ngoppe ɓe mbaɗa ko ɓe njiɗi ko no haanirta ni, sabu ɓe ngoni koye leydi démocratie. Ngaren e jaaynde Stade, coftal ɓalli kañum tigi uddata damal e oɗo subaka. Ɓe mbi kay Sadio Mané kañum oɗo sahaa nana yaɓɓa taabal faanude e banngal Ballon d'Or. Goɗɗum ɗum woni namdal ɓe namdi mbele Benzema ne waawi wonde cinquième Ballon d'Or toon to diiwaan mo France to yete. Ɓe ngarti e goɗɗum ko Iliman Ndiaye, ɓe mbi woni tan hoore e banngal nannuɓe bituuji e weekend oɗo ɓennude e matchuuji dañnooɗi. Ngaren e jaaynde Suñu Lamb, kañum uddata damal, ɓe mbi Papa Sow hakkunde muɗum e Siteu ko neɗɗo mo ngannduɗaa ko kañum tigi jeyi combat o foti liɓde. Ɓe mbi sabu o jooɗiima duuɓi 9 ɗi o heɓaani victoire, keɓɗo victoire kay woni Mbaye Tine Junior hakkunde muɗum e Xeeru Ngor 2. Ɗum koye weekend o wonno, ɓe mbi kay Classico tigi dañi hakkunde tan ɓe ngannduɗaa ko kamɓe ngoni Ama Baldé e Gris Bordeaux mo Fass. Oɗon combat jogorɗo darneede. Ɓe mbi hakkunde Balla Gaye 2 e tan e omo ngannduɗaa kanko woni Eumeu Sène, quatrième combat maɓɓe walla nayoɓijo combat maɓɓe jogori dañde. Ɗum noon ɓe nanngi ɗum ko 30 lewru juillet jogori dañde hakkunde ɓee ɗoon barooɗe ɗiɗo. Ɓe mbi tan hakkunde Franc e Forza darna ko ɗum 14 walla mbiyen 14 lewru mai hitaande 2023 ɗum dañata ɗo ɗo ngannduɗaa yete ko kañum woni e diiwaan mo Dakar. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, ko jaaynde Suñu Lamb uddata to bannge roɓindu jaayndeeli meɗen. Ngaren jooni jooni udditen eɓɓoore wonde. Noon tigi, ngaren noon haade en fuɗɗaade hello men wonngo e oɗo subaka altine hannde, o mo ngannduɗaa noon kanko woni gondiiɗo meɗen, liggodiiɗo meɗen ɗo e nder galle o, ne woni Ba Mody, keptinaaɗo e leñol Pulaar, daraniiɗo kadi leñol no haanirta ni. Kanko Ba Mody, émission ji makko baɗɗi fayida, watta darnde makko dañɗo fayida, o darani leñol meɗen, leñol Pulaagu. Ɗum ɗon noon, kanko Ba Mody hannde noon amo inna, kanko gorko mo Tareeji Joom Podor, amo inna noon toon to ngannduɗaa kañum woni Podor to, joom suudu makko ne waɗe félicité, kanko e hoore makko mo waɗe félicité, machallah. E ɗum ko ngannduɗaa kañum woni afuneeɓe Allah totti mo, kanko Ba Mody, machallah. Yo Allah waɗane jam, yo Allah wuurnu sukaaɓe ɓe haa hannde, walla haa darto, walla ɓura gete daɗde ɗo ndariɗaa ɗo, sabu gooto fof ko ɗum ñaagoto e ɓesngu muɗum, Allah ɓeyda ɓesngu ngu. Ɗum noon, Ba Mody, machallah, en min mbeltiima no feewi, kono amin cikki tan ma bottaaje men tawen ɗo noon Ba Mody ummo toon to ngannduɗaa kañum woni diiwaan mo Tareeji to, tawa en ɗo e galle o, amin pada bottaaje meɗen ɗo e nder galle o Ba Mody, sabu en tawde min dañaani laawol arde toon ete, amin njinnoo noon tawtore ɗum, kono ko ni tan Allah yiɗiri liggey o, ko wiyetee le boulot oblige. Ɗum noon, yo Allah waɗ jam, yo Allah wuurnu ɓesngu ngu, machallah, min mbeltiima no feewi, Seydi Ba, ka neɗɗo moƴƴo, aɗa hanti heen. Ɗum noon, en mbatta sona arde e hello men wonngo, ngaren noon e octobre rose, sabu so on njii hannde mbeɗe haɓɓi ɗo fulaar kolliroowo yete lewru octobre rose e mawninde tan to banngal lewru octobre oɗo wonduɓe e rafi cancer e haɓaade oɗo rafi mo ngannduɗaa ko rafi bonɗo ene heewi heɓde, surtout to banngal rewɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal walla wiyee aduna fof, sabu ɗiɗon cancer aji ne wiyee cancer du col de l'utérus haa teŋti e cancer du sein, woni cancer mo ngannduɗaa ko enɗi debbo nanngata haa e enɗi gorko, sabu ko sikketee ko cancer du sein haadi tan koye rewɓe, alaa haaɗaani tan e rewɓe, sabu won worɓe ne nganndaa, worɓe nganndaa ne mbaɗa développé cancer du sein, ne woodi tigi. Ɗum noon ko gooto fof tan yo yahat ene ƴeewto hoore muɗum e sahaa fof ngam annda ɓanndu muɗum holɗo tolni. Ɗo e lewru octobre gonnaaɗo o noon ene annda kamɓe LISCA jogiiɓe hare banngal cancer ɗo e nder leydi meɗen eɓe keewi waɗde ko ngannduɗaa ko kañum woni pottite mawɗe. Ɗiɗon pottite noon ɓe mballita rewɓe ɓe waɗde consultation gratuite, te kadi e nduɗo lewru yaade waɗde test ɓanndu muɗum, enɗi muɗum e ko way noon waɗde walla ƴeewde mbele aɗa wonde cancer du col de l'utérus ne annda koko jippina haa 3000 neɗɗo o yaha yoɓoya ɗum, waawa waɗde ɗiɗon analyse uji, ƴeewa ɓanndu muɗum mbele ne wonde cancer walla wondaani e cancer, surtout rewɓe ɓe, hoto ɓe njooɗoto haa ɗiɗon rafiiji naata e ɓalli maɓɓe nde ɓe puɗɗo ummaade, sabu ne annda enen eɗen ngoowi kala ko memi ɓalli amen, iɗotoɗen faade koye safaruuji ɓaleeɓe haa para nde puɗɗen faade hôpital, hade yettaade hôpital tawa rafi o gañiima ɓanndu ma hankadi, wiyee ko henndu naate ma walla ko ɗum ɗo nanngu ma walla ka baɗaaɗo nanngam e nanngam, ɗum ɗon fof tawa ko rafi wone nder ɓanndu ma yete haa gaño ma hankadi, hade ma yaade hôpital tawata ko hankadi ndatti alaa ndaali alaa, alaa ko waawa heen. Ɗum ɗon ne yo yimɓe ɓura ummaade e ngal ɗon banngal. So neɗɗo tini huunde e ɓanndu muɗum, yo yaha e banngal safaaro tuubankoore, to banngal doktoreeɓe haa annde ɗo tolni e ɓanndu muɗum walla holko woni e ɓanndu muɗum haa gayna taw nde fuɗɗo anndude no watta. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, yo Allah danndu en e rafiiji kala, rafi kala wonduɓe e rafi cancer, yo Allah wallu ɗumen, wona ɓe ngannduɗaa ete ko rafi celloowo e ɓalli. ɓalli mumen, te noon yaawa waawa ruttaade ya ɓesngu muɗum. Yo Allah waɗan en jam e kisal. Hettiyankooɓe, yeɓiyankooɓe, ko ɗo nguddeten roɓindu jaayndeeli meɗen tottude wonaade gongol, so Allahu Laamɗo jaɓi. Ɗum noon ko Mansour Sow alias Thiat, heɗono en e banngal caméra, wondude e Ibrahima Thiambane.